Assalamu alaikum bandiraɓe sehilaɓe caggal yettude Allah ko julde rasulullahi sallallahu alaihi wasallam en jetti nena e baba en jetti hilifaɓe men diine seramɓe meɗen en jetti ganduɗa bandiraɓe men hettiyankoɓe men Pindi TV en garti ɗo hande kadi yewtide bandiraɓe hano hannirtini en huufi haalirde nde sehilu mon guiɗo mon Tidiane Yatou Sarr ha debbo mo hornolde Sare Niang hande noon eɗen gonde ganduɗa Ramatoulaye Kane debbo mo Silla Diongto ɗum noon Ramatoulaye salmodire bandiraɓe payen ganduɗa e temmen hande. Eyyi salamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe on calminama on juurama on ñagama duwaw sikki ala oɗon gandi o ko Ramatoulaye Kane debbo mo Silla Diongto haaldere moon eyyi Tidiane tum mi salminimama no fewi debbo mo honorde temmo jinmi ko paye nanggarin ɗum noon Ramatoulaye machallah so neɗɗo darimi hande ne andi debbo pulago ka machallah ayiɗe machallah pulo nani hen ɗum noon hande yewtere men hande Ramatoulaye ko jewteten hande ko e ganuma mo joguiɗen hande e nder génération meɗen Ramatoulaye somi wi ganuma mo joguiɗen hande e nder génération meɗen sikki ala kala bawɗo hettade hade men yaade e teme he ene andi ganuma poɗɗo anduɗen hande ha ɗo gonɗen ɗo ganuma ganduɗen hande ko ganduɗa Ramatoulaye dewle ɗe keewi cuutingaji ɗi keewi ceerle ɗe keewi askidaji hakkude neɗɗo e nawlum heewi no feewi Ramatoulaye enen rewɓeɓe hande holno mbaɗirten réparé ha ganduɗa ha gurdameje men ɗe peewa mbawen wurdude e joom galleji meɗen taw ganduɗa ala probléme mbawen wurdude e ɓesguji men mbawen kadi ganduɗa rende dewle men ɗe ha kissa mbawen enen rewɓeɓe ganden ganduɗa nawligu ko jomiraɗo subhanahu wa taala o hokki ganduɗa gorko ene foti resde ha timma rewɓe nayo beele neɗɗo so tawi ganduɗa a resama e joom galle ma resima aɗa andi ko julɗo ka julɗo beele a fotani artirde haqqille ma mbatta haqqille ma ganda an mbaɗa haqqille ma ganda an a woniya a wonata goto kadi a jogorani wonde goto par ce que en peccanaka ganduɗa enen julɓe en peccanaka debbo yo won kañum tan goto ndeha noon aɗa foti wattude hen haqqille ma no fewi so aroyi janggo e janggo ɗum noon wasa bettudema aɗa andi caɗele ɗe keewi o saaha Ramatoulaye to banggue ɗum ɗon banggue nawligu e banggue dewle ɗe eyyi sidami tutema waɗi fayida no fewi par ce que jii joni dewle ɗe ngala barke par ce que pour jiya neɗɗo reste 1er janvier heddoyna ha décembre ko probléme mais nda taw en ganda no dewgal waɗirte o ila en ngala conseiller ji par ce que joni aussi yimɓe en ƴetti nawligu to powi ɗum to yettaki pour min neɗɗo sa jaggi an woni hoore jeewa hoorema ɗum fof wala caɗele ha yimɓe mbaɗa soode nawlu men ɗum fof jarani ɗum dal donc mi yiya yimɓe yo tinno e koye mumen dal eyyi Ramatoulaye ko kalɗa ko gonga yimɓe yo tinno e koye mum par ce que neɗɗo koma tinno e hoore mum neɗɗo ganduɗa koma anda hoore mum par ce que neɗɗo tant que ka debbo a wawani dañde ko ɓuuri dewgal ma gati ganduɗa debbo so tawi a jibinama ha heeɓoyi duuɓi ganduɗa a dañani dewgal an mbiɗa sikki aɗa manque humpitade beelama aduna ndeha noon debbo dañani ko ɓuuri dewgal muɗum min Ramatoulaye mbiyami ko ganduɗa debbo en tant que ka julɗo ko julɗo hono ma resma sa resama e galle gorko o resima aɗa foti wattude haqqille ma ka nawlirte malla nawlirtaki ɗum fof ni ko détail ji par ce que goto fof amon jeewa hoorema pour min deuxiéme yo troisiéme fof ko goto donc enen nawligo wona haydara ko bokkude arsugo tan enen fonninde arsugo donc tinnoɗen e koye men no feewi jamanu joni o kam ñande foof a finata taw nanani kaari waɗi soode e nawlum kaari rufi gorko mum asib sababu no dañi ɗum nawligo ɗum jarani ɗum dal eyyi Ramatoulaye beele an ɗum ko solution gorko ma nawlira jaranma yaade ligguɗa gorko ma hangue malla jaranma yaade ligguɗa nawle malla jaranma yaade ƴetta ndiyam gulɗam dufa e nawle beele ganduɗa ɗum ɗon ene jaari wallahi jarani ɗum pour min sa yi gorko ma resi nawlugo ƴewto hoorema ƴewa femuji goɗɗi ganduɗa aɗa wawi wadde ɗum pour gandanɗa kam no wayno gorko so resi nawlugo tan tawra ko holko timmani e mum holko tawra ko manque muɗum tawi ƴeewoyi goɗɗo donc yen ƴewtu ɗum ɗo haƴƴi dal aɗa andi joni joni a haali Ramatoulaye Kane mbiɗa wonde debbo goto foof ko jeewa suudu muɗum neɗɗo ganduɗa ko neɗɗo hokkata hoore mum jeewa ko suudu malla ko gorko desɗomo wawi hokkudema ha gona jeewa suudu ma foof nana hen an dal debbo an jaggo hoorema an woni jeewa hoorema ay min yiyandam Ramatoulaye ɗon ganduɗa
debbo kañum hokkata hoore mum place de ko kalda ko gonga debbo fof ko jeewa suudu mudum lembel ko jeewa suudu mum tarbel ko jeewa suudu mudum naybel ko jeewa suudu mum kono mbeɗa sikki oɗon place min e yiyandam ko an ganduɗa debbo ko an hokkata ɗum hoore ma par ce que sa are galle a waɗi fodde nde poɗɗa wadde ganduɗa aɗa waɗi ganduɗa sukaɓe ko sukaɓe ma aɗa waɗi essayan ko jinnaɓe ma aɗa waɗi joom galle ma aɗa hokki ɗum respecté no feewi a waɗi nawle kon walla noon voilà ɗon noon on place a woni hankkadine place joom galle a heewi place ma neɗɗo noon so heewi place muɗum ganduɗa ene wayno o sifore ko jeewo ndehe noon jeewago ndeka fawi koye jikku neɗɗo somi faami wona jeewago fawi koye jikku neɗɗo joni Ramatoulaye eɗen nana ɗeɗo balɗe fof ganduɗa neɗɗo nani gorko mum humanama ƴetti addi debbo mum lembel o ari ƴetta diwlen rufe mum Ramatoulaye beele ɗum ɗon ko solution mi sikkandi wona solution solution an ƴewta hoore ma ƴewta goɗɗi astuce par ce que nawligo wona haydara pour mi nawligo wona haydara par ce que yiiɗo on ɓe nawli cikkata kamɓe jiiɗi yumma e baba nande wuuro go ha widdema donc wona haydara dal wona haydara eyyi wona haydara aɗa andi Ramatoulaye kala ganduɗa ko neɗɗo kala ko tinnuɗa tiiɗa kala kadi ko jafnuɗa yaafa nde wonnoon aduna ko belle puyɗe kadi aduna koko gasata kala ko ari koko gasata ko wima saɗi foof waynimama ndeha noon neɗɗo kala ko tinnuɗa tiiɗa kala ko ganduɗa jagguɗa hayma ha ɓurtema ɓurta neɗɗo kala ko ganduɗa arema aɗa foti ganduɗa jabruɗal no mbinomami ni tan mbimi hek so nawligu arema en tant que mo nawlirtoɗa o wonani bulajo o wonani oolo o wona tan ko boɗejo e ɓalejo an beela an wawa jaggude banggue ma o tan ganda ko Allah ganduɗa tagɗomo ko kañum fawi en ɗum Allah fawi en nawligu ha timma nayo an beela wawa jabrude Allah ballodira e joom galle ma o ballodira e joom galle ma gondiron saabu Allah e nelal muɗum hay goto mon wawa ittude goɗɗo on an place ma gonɗa so tawi debbo ari heɓa place muɗum jooɗo mais sa ƴetti ndiyam ngulɗam malla a ƴetti nebam a ruufe ganduɗa o mo ganduɗa ko lembel ma joni kanko o nawama hôpital ene wawi o sella an holton paɗa Ramatoulaye jomum fayi ko prison sa yeehi prison foof nena toon ma yaltu par ce que sa naati prison mi yeddande ma yaltude kono a yaltitta aɗa wayno mbanoɗa ni jaltata kaɗa hoy jaltata kaɗa jaasi jaltata kaɗa hoye e bande en a natti teddude go haysa yalti a natti teddude gueɗel ɗimmel gorko mo ganduɗa mo jinnoɗa o a wasimo par ce que hay gorko goto wallata e baro hoore par ce que ɗum ko baro hoore sa ƴetti jaasi a fi nawle pirɗama ko yo maayi sa ƴetti nebam ngulɗam a rufe nawle dufirɗa e makko ko yo maayi ndeha noon a perdi gorko a perdi aduna a perdi teddugal ma beele ɗum ne jari Ramatoulaye hande jarani ɗum de donc dal yen ganduɗa nawligo wona haydara ko rendude arsuku tan donc tinnodene koye men no feewi nawligo wona haydara mbaɗo no jaari tan andi kam nawligo wona haydara ay eyyi aɗa andi ganduɗa Ramatoulaye rewɓe ne mbiya tan nawligo wona haydara nawligo wona haydara kono en jii hen ganduɗa kala mbinoɗo wona haydara o ko on ganduɗa kadi ɓurata wadde bonande nde en jii ɗum ene wayno leydi hande eywa joni noon kadi ganduɗa sen ɓeni ɗon e rewɓe hande mi wima dewle ɗe hande ceerle ɗe ene keewi anani cuurungaji ɗi ne keewi par ce que ganduɗa aɗa yiya neɗɗo suko debbo mo heɓani hay duuɓi capantati omo yaara dewle nayyi dewle tati Ramatoulaye joni an ɗum jiiruɗa ɗum koye worɓe he woni malla koye rewɓe he woni mi cikkumi ko manque d' expérience woni ɗon par ce que joni en ngala pinal no feewi eɗen jiiɗe koye dewgal kan yomi yaha mi waɗa soluji am min ñanto gasi taw deggal ko kinnalam wiide ko dewgal welani hay goto dewgal welani dewgal ko kinnalam wiide dewgal foof kilo kaani kilo poobal guenwa libre sukar woni hen guenwa libre sukar o ko fin sa muñi ɓe dañi ɓesgu barkina woni ɗon donc mi sikku kadi en pot famde ɗum feewi da degal en plus couple aji kewɗi ɗo hen e bad divorce wattuɗum ko ñide kadi wonde 3 mois o kadi nan hen par ce que an sa woni e famille gorko ma aɗa wonde yummum gorko ma aɗa wonde bamum gorko ma famille foof son kaɓima yimɓe ceernu won kala probléme waɗima yimɓe dentin mon kono so tawi aɗana e galle ma an e gorko ma son kaaɓi hol beltinoma nan ɗon donc nan ɗon tan eyyi joni somi faami jiɗɗa wiide joni ko ganduɗa rewɓe worɓe ɓe hande so ndesi tan jaadane o rewɓe munen appartement kañumen tan kan jinmi yiide joni sa ruttima joni somi ruttima e haala ma ko ça veut dire ko dewle suka dewgal suka ko mawɓe ndenata ɗum wallahi gonga exactement ko kalɗa o ko gonga dewgal suka
ko mawɓe ndenar ɗum so sukaɓe noon teldi mbaɗe golle cukaɓe nde won noon sukaɓe ɓe hannde Ramatoulaye ɓe gaccidama e liberté koye mabɓe ɓe gaccidama kala no weldiɓe no ganduɗa no wurdu fof goto fof hanke dine jeeyi hoore mum wadde nden hannde caɗele ɗe keewi nde ɓiɗɗo natti halfede nde ganduɗa debbo natti halfede e suudu muɗum noon ɗum noon ko ɗo tan ganduɗa Ramatoulaye mbaynortoɗen en calmini bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe wowɓe heɗade ganduɗa jewte men ko wayno Hamma Gueye en Demba Gueye Elihu en en gandi famille men Fuutankoɓe fof ne keɗo horndolde Barmacce ganno fof ne heeɗo men no hannirta ni Souleymany Sam Moƴƴi en ganduɗa Acca Sam Moƴƴi en fof calminama Mayram Djiby en ganduɗa beltanama ha Denam Kadiat Dieye toon to Canada kañumen fof Dieynaba Demba Yero kañumen fof ne keɗo ganduɗa yewtere nde Diadje Molo Amadou Molo kamɓe fof haɓe keɗo yewtere nde ha no hannirta ni ɗum noon en calmini bandiraɓe ko ɗo tan tigui mbaynortoɗen wayno eyyi sikki ala yewtere nde waɗi fayida no fewi mi salmini kala biyowo mbima mi salmini kala jeeyaɗo Silla Diongto mi salmini Nena Maria Oumar Niang dedam Diarita Salen to Amérique mi salmini ɓe kamɓe fof Sali Mirano Dioumba eyyi à la prochaine eyyi on jarama bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe ko ɗon tigui mbaynortoɗen en calmini bandiraɓe en jurima ɗumen assalamu aleykum